Yawwa an nder nam darode video ɗo watangol hakkilo diga arande ha yahugo ragare heɓa fama ɗume jum mi wari ha mi wolwama dow ko larani enen fulɓe ɗume sakitini en ɗume haadi en yahugo yeeso. ɓurna meɗen fu ɗo sinka enen fulɓe en sakitake en jaha yeeso en evoliyaye ko nandi be majum ni. dalila mai ɗo en gadino videoji arandewol e ɗiɗaɓol ɗo ɗum videowol dede lattingol tataɓol en gari en gaɗay hande ɗo. to a laarayno arandewol e ɗiɗaɓol habdu laaruɗi hedde a ɗutta laarugo ɗiɗi tataɓol ɗo, e to a laarino arandewol e ɗiɗaɓol mai ɗo bo hani a laara ɗiɗi tataɓol ɗo heɓa a fama ɗiɗi ko mi waɗi ha mi wolwana en derɗiraɓe. mi wolwana en kujeji deidei tati yahugo nayi lattiɗi important. donc fanne kujeji mai ɗo en ɗevitayi ɗi en dartaki ɗi en bo'itinayi ɗi kanji ma en tabboto ko nde en sakiti ɓawo derɗiraɓe. hedde ko man ɗo inde am Adamu Haruna, fondateur Jaygol Pulaku e nanta hala marketing derɗiraɓe. ba en mbowi ba en andi en puɗɗi waɗugo videoji ɗo wato derɗiraɓe miɗo hokka on muñal en ɗo gaɗa video ɗo ngam ha en pamna derɗiraɓe on deidei situation je en gontinira nden enen fulɓe en mbi to en mbi'indirayi gonga hakkunde meɗen mo warata wi'a en gonga hani hakkunde meɗen mai ɗo to wodi mo yikoya hay fu wi'a en gonga mai ɗo en dara deidei no cangirten bo'inen ɗum koda en keɓan en évoluer enen bo en jaha yeeso. ngam mai ɗo miɗo barno deidei ɓen hosoɓe video jam deidei ɗi mi wolwi ɓe ta'a deidei babal seɗɗa ɓe publia ngam ha ɓe sabotami ɓe mbi'a miɗo huɗa fulɓe miɗo waɗa ni. wodi ɓe hefti hosugo deidei videoji ɗi mi watta ɗo to miɗo wolwa mi wi'a fulɓe en gaɗini ɗo ɓe ɗo hosa seɗɗa seɗɗa ɓe ta'a ɓe hosata fuɗɗam hala man be ragare man ɗo sai ɓe hosa seɗɗa man tan ɓe ta'a sai ɓe publia. yimɓe ɗuɓɓe ewni dow mai ɗo kamana aybugo mi dow hala man ɗo e ko hewtuma a wi fulɓe gaɗini sai nde mi yerbani ɓe liyen videowol complete mai ɗo nde ɓe ndari ɓe paami ɓe mbi ok ɓe pamayino don hamɓe kam nda ɗo tan ɓe kerbana. ngam mai ɗo onon waɗoɓe banni mai ɗo wala ko ka nafirta on, wala ko mi nyamani on, mi toñaki ko moijo. ngam mai ɗo miɗo rentina on be maka e deidei kala ɓen waɗoɓe kosoɓe ta'a man fu bo mi tammi heftugo ɓe to Allah mum yerdi. ngam mai ɗo miɗo barro on mi barrake on sai on jaafo. nonnon derɗiraɓe en mbi en bolway deidei kuje tati yahugo nayi deidei latiɗe important hani en canja ɗe enen fulɓe to en giɗi en évoluer en jaha yeeso. arande man ɗo komi yiɗi mi famna en derɗiraɓe ɓurna fu ko kuweten en kura ɗum ɓe tan andal en kura ɗum be majjere en andi kugal kurangal be andal ngal nandata be kugal kurangal be majjere mais ɓurna meɗen enen fu enen ɗo en ɗon kura kuɗe meɗen ɓurna fu be majjere arande man. e ɗiɗaɓol mai ɗo bo derɗiraɓe enen fulɓe ɗo en mari faamu feere e basira e fasaha ɗum ɓurna leƴƴi fu ngala ɗum. en ɗo mari andal feere bo to en pat meɗen moe fu wurtinayno deidei ko woni e ngandi muɗum ko andi partage ɗum be luttuɓe derɗiraɓe bandiraɓe fulɓe wallahi da en jahan yeeso. da ko andi mai ɗo to wurtinayno ɗum o partage ɗum o senda ɗum ɓe yimɓe ɗum nafaymo e ɗum nafa deidei derɗiraɓe luttuɓe bo. mi andi goɗɗo famai to ka titi mi watan video mai ɗo hakkilo mi tammi lorrowago wara tindinaka deidei dalla dalla. e nonnon tataɓol mai ɗo bo derɗiraɓe enen fulɓe ɗo ndingare ɗo haɗa en évoluego. ndingare en ɓe goɗɗo feere wi'ai anda ko woni ndingare go ko bo famayi no woni en ndinga en watan video mai ɗo hakkilo watanmi famogo ga derɗirawo. to derɗiraɓe hedde ko en continue deidei videowol meɗen mai ɗo wato miɗo yiɗi mi famna yimɓe hunde woore e miɗo hokka on muñal bo derɗiraɓe ɗuɓɓe ɗo matami ɗo ewnami gal WhatsApp gal appel Adamu Haruna noon Adamu Haruna mo Jaygol Pulaku TV na mi wi'a mi nani on ɗon balla bandiraɓe fulɓe ngam mai min ma nda sana'a am kaza mi watta kaza yahay mi yiɗi on ballirami be jari be capital ni mi nani oɗon balla yimɓe wala mi wolwi min mbi min ɗon balla yimɓe sakiraɓe ko min balliraɓe be ceede ko hunde feere. goɗɗo feere ɗo ƴamami hokkam ceede ni ko ɗo be lebbi kaza mi hokkititta ceede man e ko nandi be majum. derɗiraɓe mi wonayi miɗo finance yimɓe miɗo itta ceede mi hokka yimɓe min ma mi salayi wallego min ma mi balleteɗo derɗam. ngam mai ɗo miɗo hokka on muñal ɗuɓɓe ɗon matami ko watta mi wolwa banni mai ɗo miɗo wolwa heɓa ɓe patmaɓe ɓe paama ɗuɓɓe ɗon matami Adamu Haruna mi nani onon balla Jaygol Pulaku TV ɗo walla ɗo finance yimɓe min ma nda sana'a am kaza on mi watta amma ɗum yahata. ngam mai ɗo mi yiɗi on ballitomi min ma ko be nyamande ko be ni. ngam mai ɗo Adamu Haruna ko Jaygol Pulaku TV fuɗɗayi wallugo yimɓe banni taw derɗiraɓe amma ɗum fu ɗum do'a Allah jaabo do'a moɗon Allah waɗu Jaygol Pulaku TV man ɗo évoluer ha warta ɗo wallito yimɓe banni mai ɗo ba on tori warta ɗo finance yimɓe Allah waɗu ɗum barka annabijo. e to ko gatten mai ɗo bo ɗum hunde on deidei chaka men be Allah gatten ɗum inchallah Allah tammi
yarugo en yeso ha en tota banni man ɗo derɗiraɓe ngam ɓe ɗo Allah wallu en pat meɗen wallu kala on de gaɗo hunde ngam nafade de ummatore fu. Dalila mai ɗo en nasta nder bolwiɗe meɗen ko bolweten ko sakitini en enen fulɓe. En pama bo hunde wore en tammi lortago nder video ji meɗen tammiɗi warugo yeso en giɗo ɗum parti tatabum hande en bolwata en tammi yahugo ha en kewɗa en bolwa de nasarakuji ɗi keɓɗen e ɓurdal ngal ɓurduɗen dow leƴƴi luttuɗi bo ngam ta en pama ngam en bolwa en mbiya kaza haɗi en yahugo yeso en sakitake noy en pamira dow en ɗo sakiti ko nde man enen fo wodi gal ɓurduɗen derɗiraɓe enen fulɓe may ɗo wodi gal ɓurduɗen en tammi wadɓe goɗo ɗum pat majum ta kafe kam ɗuɓɓe ɗo ewnami ɗo matinami Adamu Haruna ko a wiyata ɗo kam a yejjiti enen goni ni enen gaɗini en gandini mi yejjitayi ka kafal maka miɗo andi ka derɗiraɓe ka pat en tammi waɗugo dow maka. Arande man ɗo en mbi enen fulɓe ɓurna ko kuweten fu en ɗo ɓura ɗum ɓe majjere en ɓurata ɗum ɓe andal e en mbi bo kala kuugal kurangal ɓe majjere fu ngal nandata ɓe kuugal kurangal ɓe andal ko waɗi mi wi banni ɓurna meɗen enen fu enen fulɓe bandiraɓe to en gi goɗɗo ɗo huwa hunde en gi banta wodi alama nasaraku hawa kuugal ngal huwata may ɗo ko ngal ɗo mari keɓal ko en andanagal en kaɓana wiugo en natare ngal tan en ɗaɓɓitita famugo kuugal o no ngal huwirta kala kuugal fu e ngal mari haaje a andanagal hedde a wiya a nastay ngal to a andanagal a wiya a nastay ngal ni ngal torrete saɗan a reysa nder magal kanjum on hatta en reysugo nder kuuɗe to a yiɗi a nasta kuugal o nderam laaru dede on mum giɗa e huwa ngal dede ɓe andaɓe ngal ɗo ƴamuɓe no ngal wurata no ngal woniri ɗaɓɓutu information a anda dow magal hedde a lutta nastugo ngal to a waɗayi banni a wukkingal tan to kilahi a yahan a nasta hunde man ɗo wakkatire nde latti dedei na ɗum wakkatire nde hani nde naste masalan banda goɗɗo on mo andana ndemri caka ceeɗu wakkati nde nde iyende toɓata wakkatire mai on o wi accu o wara ha o awa butali mako ko ñebbe mako ko marori mako ko biriji mako o reysanna o reysata ngam o anda wakkatire nde hani o wara o awa butali mako ko hunde ɗo to kanjum waɗi kala kuugal fu e ngal mari haaje goɗɗo mara andangal dow magal to nastay ngal wakkatire nde hani waɗa kaza heɓa reysa wakkatire ndere hani bo watta kaza to ɗum hunde soretene ma wakkatire nde hani mi soda kaza e wakkatire nde hani mi sori to hammi bariɓa e ko nandi be majum wato miɗo famna en miɗo ɓaaro tan heɓa en pama mi tan min pami dedei ko min ufata ɓayɗo derɗiraɓe ngam mayɗo sei taskito dow maga ta ngam an a yi goɗɗo ɗo huwa kuugal o reysi oɗo heɓa ha magal amma a yotto a wukko nder magal tan a wiya a nastan saɗan a reysa ɗaɓɓutu ɓen anduɓe dow kuugal man ɗo ɓe kokki on formation dow magal hedi a lutta a nastugo mi tan min pami ɗiɗaɓol may ɗo komi yiɗi mi famna en mbi enen fulɓe en ɗo mari faamu feere be basira be fasaha je ɓurna leƴƴi fu ngala to en naftirayno be majum be andal je marɗa mo seɗɗa je mari man ɗo en naftira be majum ɗo ɗa ɗum tammi en évoluugo ɗum tammi en yarugo yeeso masalan derɗiraɓe bami wi'en en mari faamu be fasaha ko ha babal jangille école ɗo ni derɗiraɓe ɓurna fu en ndaari enen fulɓe no gonɗen nde ha école ɓurna fu caɗɗum a tawa classe ɓe composi ɓingel pullo ɗo nder classe may ɗo o woni ragare ɓurna fu saɗi to wara babal arandewal waran ɗiɗaɓal ko tataɓal ɓurna fu ha duniyaru ɗo pat na ha dedei ba misalu ko ha Cameroun ɗo tan na ha Cameroun ɗo tan mi wanci seɗɗa ha Cameroun ɗo mi laari no ɗum woniri e non noon mi yahi Nigéria mi laari ton ma banni ka woniri e mi yahi Sénégal ha dedei école je mi jangata ɗo ha école je mi jangi ha Sénégal ɗo donc e ɗum mooɓi e ɓurna presque lesɗe Afrique ɗo famɗi lesdi ndi wala dedei ɓiɓɓe mumen ɗo janga ha dedei école man ɗo en poti en mbiya en peu partout nder Afrique ɗo ngal Afrique de l'Ouest may Afrique centrale e ko nandi be majum ngal Soudan en toye en famɗi dedei pays je wala ɓiɓɓe jangoɓe ton man ɗo amma ɓurna fu to ha a tawi pullo ɗon fulɓe Gambia ton fulɓe Guinée Conakry fulɓe Guinée Bissau fulɓe Cameroun min ma miɗon nder fulɓe Cameroun man ɗo fulɓe Nigéria Niger Centrafrique mi wi'on ɗum heewi amma ɓurna fu to ɗum composi ɗo a tawan dedei ɗum pullo on woni arande fulɓe sénégalais en man ɓeɗo ton ɓurna to ɗum composi ɗo a tawan pullo on woni arande numéro 2 numéro 3 ko bo mbiya premier deuxiéme et troisiéme ɓurna fu nden ko luttata fu tokka ɓaawo kala ko mbiɗen en ngaɗay fu bo en tawan en ɓuran caɗɗum pullo daroɗo be goɗɗo feerejo ɓe ɗaɓɓita hunde a tawa ɓe do'i pullo mi tan min paami ɗo kam ɗum seɗɗa tan mi wanni en misalu man ɗo to en ɗon mari basira e fasaha e andal seɗɗa
nde Allah andini en moye fu to wurtinayno ɗum partage ɗum be derɗiraɓe luttuɓe kana fay ɗum e kana fa wo ummatore luttuɗe. Bana noy mi andi goɗɗo feere famayi masalan derɗiraɓe ha mi wanna on misalu be am hoore am jotta min miɗo mari nastirgel seɗɗa ko puɗɗirgel andal dow ko larani kujeji informatique misalu man ɗo dow ko larani téléphone e ko nandi be majum. ɓurna ngam to téléphone goɗɗo heɓi probléme ni o ɗaɓɓitan Adamu Haruna ngam mi nani Adamu Haruna e waɗa vidéo ji dow ko larani wo'ingo téléphone ji ko application ji mi tammi banni derɗiraɓe. To ko mi andi man ɗo miɗo waɗa vidéo ji mi explique mi tindinaka bandiraɓe fulɓe e ɓe fulfulde bo mi warata ka non may ɗo e ka wallito bandiraɓe ɗum ɓeɗon dara vidéo jiɗi mi watta nane no goɗɗo to téléphone muɗum heɓi probléme sei to yahi yoɓi ceede nden wo'inagel adresse mail goɗɗo anda no maɓɓitirta adresse mail to téléphone goɗɗo majji ni a tawa contact ji mum numéro ji muɗum pat majji toon be pisman ɗo photo ji muɗum a tawa majji mais grâce dede vidéo ji ɗi mi watta ɗo woɓɓe feere anndano ɗum famtini ɓe keyo a wawan a soda garda photo ji maɗa e contact ji maɗa pat nder mail maɗa ko da a sendir be téléphone maɗa a sanjunga ko ngam majju contact ji maɗa be photo ji maɗa be document ji maɗa goɗɗi ɗi majjata a sigotoɗi ɗon e kujeji feere ɗo kam misalu mi waɗani on gi non may ɗo wallitake bandiraɓe fulɓe n'est ce pas e min bo gal toy ka wallitori am mi andi woɓɓe feere ƴamtuto min bo mi créé chaîne ha YouTube miɗo waɗa vidéo ji je mi watta man ɗo seɗɗa seɗɗa ha hewti mi hewti monétise ko chaîne am YouTube fuɗɗi am yoɓugo to mi waɗi vidéo on daari on naftorake be majum min bo YouTube ɗo yoɓayam on gi mi heɓirigal ton e min man bo mi wawan mi wurtina dede vidéo ji to ko larani application feere mi application ɗo kam mi yerbata ɗum yimɓe pat ndara marɗo haje majum pat sey to yoɓi hedde mi yerɓana ɗum e yimɓe bo contactay mi ngam miɗo mari abonné en jur to mi waɗi ɗum ni yimɓe temere ndaari yimɓe sappo kam mbawi wigo ɓe giɗi cooda to mi waɗi yimɓe ujunere ndaari yimɓe temere mbawi wigo e mari haje majum on gi mi heɓiray gal ton on gi ka nafiyam ɓe ka nafi dede bandiraɓe fulɓe mi joɗaki mi reni mi wi sey to mi ɗaɓɓiti gomnati o siyam kuugal ko mi heɓi kuugal ha société feere ko entreprise feere ko nandi be majum on gi ɗum nafiyam e ɗum nafi dede bandiraɓe ɗen ɓe mi watta ɓeɗo ndaara ɗum bo mi tan min paami to moyjo fu e mari expérience woodi ko mari seɗɗa to ko mari man ɗo ko andi man ɗo to hosayno partage ɗum be derɗiraɓe luttuɗe ɓe kamma ɗum nafay ɗum goɗɗo feere wiye misalu min mi tela ko boutique mi sorata ko kaza mi jangi est ce que kaza kam ngam mi wurtake mi wi mi wolwa e ɗum ha réseaux sociaux yimɓe gona intéressé be majum yimɓe gonan derɗiraɓe min ma miɗon no yiya banni man ɗo miɗon no yiya ngam to mi wurtake mi wi mi wolwa kujeji dow ko larani application ji ɗo yugo wala gaɗayɗo ɗum wala mo mari chaîne YouTube bollowa dow ko larani kujeji informatique tutorial dow ko larani application ji ko nandi be majum ma bo de ko larani marketing des réseaux dow ko larani numérique crypto monnaie baje mi bolota on geta ko nde ɗo wala bolwayɗo ɗum mais au début miɗon no yiya ba to mi wurtake mi wi mi wolwa e banni ɗo ngam fulɓe andana ɗum mi yaɓanta ɓe damatako be majum mais de temps en temps nde mi fuɗɗi seɗɗa seɗɗa fulɓe man ɗo ɓe paami non may ɗo ɗum intéressé ɓe ɗuɗɓe ɗon nasta e ka ɗon nafa ɓe bo to an ma ko annduɗa man to a wurtotono a wi'a partage ɗum ɓe derɗiraɓe luttuɓe ɗum nafa e ɓen laranɓe e ɗum nafete an bo goɗɗo feere yiyan misalu to wurtake ɗo wolwa man ɗo dede misalu ko ko YouTube yoɓatanin tam en anndi YouTube ɗo yoɓa Facebook ɗo yoɓa TikTok ɗo yoɓa Instagram ɗo yoɓa réseaux sociaux ji en geta ɗo ɗum pat ɗum ɗo yoɓa mais ko ɗumejum pat ɗon mari be procédure dede ɗo yoɓirta man ɗo ko WhatsApp en puti mbiya WhatsApp fu ɗo yoɓa ngam ko WhatsApp itta yoɓuma ɗo woodi laawol ngol a tokkata a naftira be WhatsApp a heɓa ceede en giya woɓɓe feere ɗon mari groupe ji ha WhatsApp ɗo ɗo ngaɗa vidéo ji hatton ko audio ji ko information ji feere kokka yimɓe ɗon joɓa ɓe ɓeɗo keɓa goɗɗo feere jama to ɓe keɓrata kam wane kam ko nde e wolwa ɗo to heɓrata nde ha a yi oɗo wolwa oɗo support oɗo tokki ko nde o accayi ɗo andu to woodi ko heɓata ton to heɓatano o waɗi hande ko ɗiɗi tati ha hewti nayi nda o accan nda yi o accayi ɗo andu woodi ko o heɓata hatton derɗiraɓe mi tan min paami ha jotta goɗɗo feere ƴamtoto famayi goɗɗum ko larani partage ugo ɗeɗi andal muɗum ngal mari masalan min miɗo annani kujeji ko larani informatique ko larani haala YouTube mi créé YouTube ɗo yoɓayam miɗo heɓragal ton mi wawan ngam e si tan nde ɓe formé jotta min ma miɗo forme on ngam miɗo heɓa formation jangli miɗo forme e yahugo yeeso mi tammi min ma wurtingo formation am mi wiya jotta kam min ma mi forman dede derke en bandiraɓe fulɓe mi waɗan formation bo misalu ɓe fulfulde mi holla yimɓe kiɗɗo créugo chaine YouTube
no créer chaîne YouTube no monétiser ɗum ha hewta ɗum no yoɓa ɗum procédure toye tokkata ha YouTube e ladde YouTube ɗum société wa gonga dede ha Amérique lawol ngol goɗo tokkata ha ɓe joɓa ɗum ceede ɓe jotto ɗum ha pays muɗum je woni no a créer ta dede page ha Facebook no page may ɗo ɗume ɓe ɗaɓɓititta ha hewta ɗum monétiser no a monétiser ta ɗum no ɓe joɓirtama ha TikTok e ko nandi be man ɗo mi tammi hewtugo yeeso mi créa formation banni mi heɓray ɗum ceede e ɓenɓe mi formata hatton bo to ɓe formake ɓe fuɗɗi waɗugo hamɓe ma yeeso ɗum tammi ɓe nafugo hamɓe ma ɓe jahay ɓe gaɗa ko heɓoygo idéji maɓɓe feere feere ɓe ɗon gaɗa se en ngiya en parmere en kawti en évolue en keɓi kuuɗe na sey to en ndeni gomnati yoɓimen ko nandi ɓe majum en ngiya banta leƴƴi luttuɗi masalan en ngiya wasuji ha YouTube ɗo ɓurna fu moɗiɓɓe mawɓe ɓe nanten ha duniyaru ɗo ni ɓurna fu en tawa moy fu e maɗi chaine muɗum ha YouTube ko page muɗum ha Facebook e amma banda e meɗen enen fulɓe enen ɗo ko damata en ɓurna fu to hunde wangiɗo en yimɓe gaɗa ɗum koye ngol haala majum se en mbiya kay ɗo na ɗum kuje yahuduna ko ɗum kuje nasara to en wi goɗɗo a waɗa ɗum ɗo en kaɓana en aybay ɗum en kaɓana harmingo hunde man ma se daga ɓaawo en gara en tawa en cakitake en tawa ce duniyaru pat dole se be majum wodi kujeji ko ɗi lattiɗi ko ɗum yahudu ko ɗum nasara créi ɗum wangini ɗum ɗo en dara en giya to wodi gal ɗum nafirta en ha dina meɗen be duniya meɗen en nasta tan ngam banni duniyaru man no woniri duniyaru meɗen no ndu waylitori no ndu yahiri fu enen fu en jahira noon fanne no ndu waylitori may ɗo ɗum lutayi dina islama meɗen mi tammi en paami derɗiraɓe jotta kogal Nigéria ɗo ni modiɓe hawsa en ngiyata ɗo moyjo fu ɗo mari chaine muɗum ha YouTube ko mari page muɗum ha Facebook ko ha Instagram e ko nandi be man ɗo ha watta wasuji muɗum e wasuji je watta man ɗo oɗo waɗa oɗo publia hatton ɓe ɗon joɓamo de ɓe ɗon joɓamo oɗo waɗa oɗo yettina dedei ko o mari haji yettingo e ummatore duniyaru pat sanjake jotta famɗi jotta a yiya dedei ɗum ɗo waɗa wasu banni ko nde yimɓe ɗon jaha banta jehirayno nane ko tafsiru ha sumay ɗo ni nane banta yimɓe jehirayno ɗo jotta ɓe jehirta banni man ɗo kujeji may pat warti ha réseaux sociaux mais koni enen ma to en kabdata isin modiɓɓe meɗen kabda créa chaine ji ha YouTube page ha Facebook e ko nandi be maɗum ɓurna fu en ɗon giya ɓurna mbara modiɓe ma woɓɓe feere kabdan e mari groupe ji ha WhatsApp mais groupe ji ha WhatsApp ɓurna fu to ɓe gerbi hunde ɗo to hakkilayi on mo ɓe germani ɗum fu lewru lebbi ɗiɗi to WhatsApp muɗum dag maga watini ko ɓe gaɗi may ɗo ɗum majji ko yiɗi hawla wato nan to ɗum o heɓata ɗum sina o ɗaɓɓiti ɓe gerbitanomo ɗum ta ɓe gerbitanomo ɗum may ɗo bo ka salanaymo mais to ɗum ha YouTube a publie hunde ko ɗum ɓawa duuɓi sappo ko nogas ko noye fanne YouTube e huwa nde goɗɗo nasti ɗaɓɓiti fu ko modi bo kaza waɗi taway ɗum to ɗum ko kaza ma taway ɗum en giya leƴƴiji luttuɗi woɓɓe feere ɗo ngara vidéo ji ɗo ko larani filmé ɗum pat ɗum hoti ha YouTube comédie ha YouTube en giya ɓe ɗon ngara ɗo ɓe ɗon jalna yimɓe yimɓe ɗon ndaara ɗo yimɓe giya banta ɗum hunde mere ɓe gatta mais hamɓe ɓe anndi ko ɓe keɓata hatton to derɗiraɓe ta en cakite enen ma en garte ko nde en laaroɓe tan en garte enen ma en kabde en gona en laareteɓe nde ha en mbawi sodugo connexion waɗa nasta laare je yimɓe feere pottana en laara wasuji yimɓe feere en kabde enen maale en mara wasuji men hatton ko en kewɗi en coɗa connexion en jaha en nasta en laara filmeji yimɓe hatton en kabde enen ma en mari filmeji meɗen may ɗe ɗum yaha dow ɗabiya meɗen ɓe dina meɗen e ko nandi ɓe majum derɗiraɓe mi tami en no paami dede komi haɓata wolwango e famnugo en may ɗo donc to ɗum banni ba misalu min mi wari min hawta miɗo partage dede ko Allah andiniyam ɓe derɗiraɓe ɗuɓɓe ɗon mbotoro be majum e ɗon nasta ɗon giya nafu majum min ma ka ɗon nafayam e an ma aɗon mari je maɗa amma habdu wurta partage ɗum nafete e ɗum nafa ummatore luttude wane ma waɗa to en gaɗi noon may ɗo se en tawa joole je en joli joole mere kuuɗe ngala warta sey guykaji be guykeji e ko ranni be majum ɗum ustoɗo derɗiraɓe to en ngala noon ɗo on komi wari hami wolwana en sey tataɓol may ɗo ragarewol en mbi ndingare nandi goɗo feere ƴamay ndingare bana noy ɓurna meɗen enen fulɓe en giɗa wurtingo jawdi meɗen gaɗen hunde nafayde en ɓurna fu en ɗuuɗi yiɗugo mere en mbiya en pat meɗen woodi habdoɓe mais ɓurna meɗen fu ɗuuɗi ndingare ɗuuɗi yiɗugo mere ngal côté mere woni ɗo ɓurna fu en dara enen man fulɓe ɓurna fu ko ɗum l'école ha ɗum janginta ɓikkoy to ɓe mbima ɗo ɗum école latino ɗum privé ɗo bo ɗum école public je gomnati to goɗɗo ƴami no ɗum ceede man ɓe mbima ɗo ɗum boro no gasa yowanta ɓinguel maɗa ha hitande to e bo ɓe mbima boro temere goɗɗo wiya nde mi yarata ɓinguel am boro temere ɗum funa ɗum l'école ma ɗum fu ɗum l'école mais to ɓinguel maɗa jangi ha l'école
privé nandata ɓe janngel ha école publique ha école latti ɗum je gomnati mi tan min paami derdiraaɓe en kabde enen ma banta noon no duniyaaru ma yehirta en yehira banni jotta en ngiya duniyaaru ma ɗo waylate baya mi wino en ko koyten fof e kuura ɗum ɓe anndal en ngiya jooni deydey leƴƴi luttuɗi ko ɗum durngol ɓe durata ɓe ɗon dura durngol ngol zamanu ɗum ɗo yaari ɓe so ɓe ɗo nana belɗum ɓe ngala saɗirmaji je giideten probléme ji ɗo ndemri ɓe ɗon ndema ndemri man ɗo ɓe anndal ndemri ndi zamanu ɓe ngala probléme ɓe saɗirmajiji feere ɗo mais enen bo pullo to mo mari nayi capanɗe joyi ɗo a wi mo sooru nayi nogas nder capanɗe joyi ɗo sañju deydey e systéme durngol ma ɗo heɓu to a soori nayi maɗa nogas ɗo wartir durngol maɗa ngol warta durngol zamanu o yiya wala gaño maako yettima to hani en paama ɗo derɗiraaɓe to en mbiyen hunde en joɓe en ngaɗe formation paamen hunde ta en ndaran ko joɓeten ko majjinten may ɗo en ndaaru nasaraku je tammiɗen heɓugo yeeso ko ɗum tammi en nafugo majjin ko ɗum noye ɗum fof ko ɗum noye fof majjin waɗu mi tan min paami ba mi wiɗo en ha vidéo ji meɗen canide ɓurna meɗen enen fof en jiɗi ɓi babal ngal keɓeten joni joni fiwugo ɓe ɓuutugo to en mbiyen hunde nde hosa wakkati nde neɓay ni en mbawata muñugo so nde muñal ɗo ɗon nder ko torrata en muñe ta en ɗuɗe yiɗugo mere ndiggana en keɓen hunde deydey no nde saɗiri fof nde saɗa to yiɗi o debi mais en anndi to nde heɓake ɗo nde tammi en nafugo e nde tammi neɓugo ɓurani en ɓe hunde nde keɓeten laala nde timmi joni joni seɗɗa marɗum barka ɓuri ɗuɗɗum ɗum wala barka min tammi en paami derɗiraaɓe tawon seɗɗa dow ko ɗum waɗi mi wecco amin gollona hen en fulɓe hani en taskito dow ko larani sukirla may ɗo hani en kabda en geta internet réseau sociaux ɗo e ɗum nafa derɗiraaɓe kanjum e ɗon évolue duniyaaru man ɗo nane wakkati téléphone walano appel walano ma en giya duniyaaru man no ɗum wano ɓaawo téléphone wari en giya appel noyno en giya ɗum évolue mais wakkati kujeji internet o warayno misalu whatsapp facebook en may ɗo feere be joni enen probléme meɗen enen en ɗon néglige hunde fo hunde to nde wari ɗo en jawanande ba mi wi en ha ɓaawo en mbiya hunde nde yahudu nde nasara to goɗɗo ɗo waɗande ma wakkati whatsapp wangi facebook ɗo ni to en ndi goɗɗo ɗo nder facebook ɗo sukli ko whatsapp woɓɓe meɗen no huɗaymo o wala ko sukli mo ko nde oɗo jogi téléphone waɗu ni wattinni hase nanda téléphone ma ɗo whatsapp facebook ma ɗo en tammi wartugo goto nder meɗen fuu dole o se mara ɗum e ɗum warti banni me bo famɗi on mo wala téléphone on android oɗo mari whatsapp facebook instagram e ko nandi be majum kay yeyi en tawi asenama whatsapp facebook instagram ma ɗo en mbawa en naftira be majum ɗum nafa en e ɗum nafa deydey dertiraɓe luttuɓe bo en mbawa en ɗum warta ɗum lawol nde deppilu meɗen en pillira ɗum en keɓa en ñama riba jur e en ngala kaman ɗo bo woɓɓe ɗum giya aybe meɗen ngam min wakkati komi fuɗɗi waɗugo vidéo ji ɗo ko larani application ji wala ko yimɓe feere mbiyayi laarumo de ɗum ɓi pullo borrojo o warti bambaɗo o warti journaliste o warti kadi enen kay en giɗi en ndinga laarugo yimɓe tan na ta yimɓe ma ɓe ndaara en na kala ko en gi duniya o yewaɗa fof to en kabdayi enen ma gonnen en no ngala ɗum ɗo ko nde en taboto en no cakiti se en kabda en gona enen ma en mari kala ko waɗete fof en mari ɗum en maran to ɗum journaliste kumay ɗo en mara journaliste en nattiɓe fulɓe ko ɗum isinngale anndal en kabde anndel ngal ngam anndal ko ɗum isinngale wat tefugo ngal har maayi anndu anndal ko ɗum isinngale wat ko ngal kallungal anndugal mais hutinirgo ngal on woni deydey ko hannda mais anndugal a annda ngal a faddorto hoore maɗa amma to en mbi enen kaza kam min mi warta ɗum mi ɗaɓitita anndugo ɗum ma sakko ma kaza en tabake ko nde en cakiti bandiraɓe fulɓe en kabde useni en mare deydey enen derken ko ɓikkon ummotoɓe joni en kabde en naste duniya man ɗo heɓa duniyaru man ɗum yaada be meɗen ta en jaɓe en cakito emin ɗo toro onon mawɓe amin bo kabde ballitemin be deydey no hani wallire fuu heɓa ko en giya en mbaway Allah walla en enen ma en giya en évolue en jahi yeeso mi tan min paami derɗiraɓe ngam mayɗo so on jafo vidéo meɗen ngol juuti ɗum min derɗirawo moɗon Adamu Haruna mo jeygol pulako e nanta haala marketing ɗon deydey ragare bolwiɗe am
ngam may ɗo fo mi wolwi may ɗo ba mi wi'ata on ko nde mi wolwayi ɗum ngam ɗum tonna goɗɗo ko bo ngam ɗum sona goɗɗo mi wolu ɗum on ngam mi wi'a en ko gontinirren e to ko mi wolwi may ɗo wodi bo ɗum toñi ko ɗum suni bo miɗo toro ɗum yafuye e to wodi ko mi wolwi ko yahayi bo hatta on matayam dow numéro ji am ɗi noon ɗi non numéro ji whatsapp ko appel on pamtinami ko mi wolwi ko yahayi man ɗo ngam wala mo ɓuri sembe waɗugo bofol derɗiraɓe to wodi ha mi wofi on mbawa wo'itinanagomi e to wodi kon mbawata ɓesdangomi dow ko larani shawari e ko nandi be majum heɓa komi wartana ɗo ɗum yaha yeeso ɗon bo dammugal am ɗon maɓɓiti ngam kala ko goɗɗo watta fuu ɗon maran haaji deydey ɓen ɓesdanoɓe ɗum shawari e deydey expérience heɓa deydey no yahiri yeeso komi habdata ɗo pat miɗo habda miɗo wolwa mi waɗa ngam en taskito heɓa en jaha yeeso derɗiraɓe e bandiraɓe fulɓe ngam may ɗo on gettama sey to en potti yaade de vidéo wol tammingol warugo yeeso lattingol nayabol on jarama wassalamu aleykum